Jande. Ndar mo limamuɓe ɓe ɗo ɓe jangi noon fa ɓe laati limamuɓe. Mawɓe men jooɗi ɗo kadi fa hande mawɓe men non ɗo ɓe jangi, aɓe alajiɓe noon, woɓɓe yahi Saudiya ɗo jangoyi. Hano mawɗo meɗen ko yehi Saudiya, jangi ɗo, yehi jangi Saudiya. O ganni, o ganni mo, kanko jooɗi ɗo kawo meɗen Alaji Sirimu. O jangi ɗo, o jangi Saudiya. Gadde mum limamuɓe tawaɓe ɗo. Ɓe janguno. Hande no taɗe en laara ɓe geese men ɗum weli en na ɗum welay en. Enen bo to en yiɗi wayi hano ɓe wayi. Na bo sukaaɓe men laato hano ɓe laatori no watten. Sey tinnoɗen janngen. Tinnoɗen janngen. Ay talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Lartugol annay laatu noon falilla. So ni a wooda annal ba no jogotoɗa debbo maɗa a wawata. Ta wooda annal ba heɓa ko nafata gon a wawata. Ta wooda annal ba heɓa ba jawdi ma ni goɗɗo jeyni. Ngam majjum, sey wittine hakkilloji meɗen. Hakkunde enen he sukaaɓe meɗen, joni enen bo en fuɗɗiri moy. Sey mbiya sukaaɓe, ba no laatoɗen sukaaɓe. A, mawɓe acca, a, mawɓe acca hakku. Yaafo. To waɗi gooɓe an noon, ba no min mawnata woɓɓe noon hande anni e woodi sukaaɓe. Walla sey tinnuɗen watten sukaaɓe men jande. Sey tinnuɗen watten sukaaɓe men jande. Annal kam woodi girma. Ande Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam no o wari yawte o ayi. Qala Rasulu sallallahu alaihi wa sallam yaqul, "Ikramu ulama, fa innal ulamaa warasatul anbiya'i." Ɓe jannguɓe faayi, jannguɓe faayi no foofiri, faayi no mawniri, faayi no jogora, faa no mawniri, faa no wittiri. Moodiɓɓe ɓen, kamɓe ranimo kanko ande Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Waɗi annabiijo ƴeeke ɓe jawdi remi, roni am. O ƴeewi woɓɓe remi am, o yi jannguɓe ɓen kamɓe roni ande Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. So ni a heɓi annal fa a heɓi ko mawni. Ko faama ande Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ɗum witte ngara am ba meɗen annabi Adama, me o mawnirina. Me acci ko malaikaaɓe ñaamata, yarata, kallaati. Malaika gooto to waawi taggal leydi, waawan taggal leydi ndi fuu. Amma o yahay ma o sujidani annabi Adama. Allah yi malaikaaɓe sujidani annabi Adama. Ɓe sujidi na ɓe sujiday? No ɓe wino ɓe sujidinta Allah yi o ɓiri on annay. No Allah yi ke o sifo Allah ngal no o sifi ɓe tan fa ɓe sujidi. Annabi Adama, malaikaaɓe yiɗani sujidanamo. Amma Allah yi ke annini annabi Adama ko on anna onon malaikaaɓe, sey sujidanon mo. Annabi Adama, an bi on huma, humpitinɓe annal ngal. Tawi malaikaaɓe koye annano ko yete suudu. Malaikaaɓe annano koye, annano inɗe muɗum gaga. Malaikaaɓe annano ko yete leydi. Malaikaaɓe annano ko yete kammu. Malaikaaɓe annano ko yete leɗɗe. Ɓe wala haaju ñiiri sakko ɓe annita ñiiri. Ɓe ñaamata, ɓe yarta. Ɓe wala haaju rewɓe sakko ɓe anta rewɓe. Ɓe wala haaju komo kamɓe malaikaaɓe. Amma se ɓe laɓɓinananno inne Allah ɓe subhanallahu tan ɓe jogi. Kamɓe ɓe annano goɗɗum. No Allah yi ke o, mi annini annabi Adama ko on anna sujide, no ɓe sali sujidoy. No Allah yi an, Allah yi annabi Adama ɓangina annal ngal. No annabi Adama ɓangini annal ngal, noddi inne warudu, inne ñamoore, inne jalo, inne ñiiri, inne ñimɓe. Ɗum fu ɓe tan fa ɓe sujidi ba. Ɓe tan fa ɓe fu ɓe sujidi, ɓe men sujidi illa Iblisa aba. Si seytan toon sali sujudu. No seytan sali sujudu no waɗa. Fa hande mi batata ba yiyano a'udhu billahi minash shaitani rajim. To gam majjum Allah jabuno en, sey tinnoɗen, watten koye meɗen he jande.